e telen ka jawdi, haray no waɗɗii mo kanko tigi, yo yahu o waɗa hajju ngun. Himo taaganaa telen ka ɓanndu, bi maanaa himo selli. Haqqille makko ɗen no timmi, himo waawi yahude o waɗa, wonaa nayewu ronkintinni mo, wonaa nawnaare fooli mo, wonaa anngal hakkil o wondi. Ka jawdi kadi himo mari ko o sooda biye, o waɗa fereeji hajju ɗin fow. O acca ka ɓeynguure ga, ko ɓeynguure nden gasta e ɓaawo muuɗum telen ka jawdi. Ɗo haray waɗɗike mo kanko tigi yo immo o yaha o hajjoya. Tawa gastaaka o nela goɗɗo, hay si ko chef de l'État, hay si ko hombo de, ko waɗi ko goɗɗo mawnanta ko yimɓe ɓen, wonaa Allah. Ka Allah ko o maccuɗo, ko o jaasuɗo, ko o e ley hoddiro Allah, yamiroore Allah, doole Allah, laamu Allah, mbawdi Allah o woni. Ɗum noon yo yahu o waɗa ngal dewal ɗo, o waɗana ngal hoore makko. Dewe ɗen fow ko ɓuri moƴƴude ko ko an yamiraaɗo yo waɗu dewal ngal on ko waɗɗaa kon. Hay si no dagii ka nelaa goɗɗo. En arno haa wonde si tawii kadi non on tigi waawataa, si goɗɗo goo no waawi waɗande mo. Tawi jooni, telen ka cellal, o waawataa waɗirande hoore makko hajju ngun, o waɗana hoore makko sabu anngal cellal ngal. Imma nayewu ngun fooli, ma anngal mbawdi ndin fooli, o tanƴinaaki o ndikkay hannde kadi, o waawataa waɗde. Wiɗen no dagii ka o lontina goɗɗo, on yaha waɗana mo ɗen golle ɗon, hajjana mo. Dalil men on ko sonnaajo jeyaaɗo e Khasam, o ariino o wi'i o sonnaajo ɗo, o aamaali fii wi'ude kanko ko sonnaajo Nelaaɗo ko tedduɗo, o aamaali lanndagol ko jilɓi mo kon ka diina makko. O ari o wi'i, Nelaaɗo, ben an en farilla hajju ngun hewtike ɓe, kono tawi ɓe wonii beeraaɓe nayeeɓe konkoron, ɓe hajjaali non. Ɓe waawataa kadi hajjude. Ko waɗi ɓe waawataa jooɗaade e hoore mbaɗɗateeri ɗo haa ɓe hewtoya Makka few. Ene, yo mi hajjan ɓe. Nelaaɗo maaki, hii, hujji anhu, hajjan ben ma. O hadis ɗo no fotta e sellugol muuɗum. Hiɗen anndi kadi goɗɗo goo ñande goo Nelaaɗo tawi hiɓe hewti ka hajju ngun anndiyantee ɗon. Ɗum ko Zul Hulayfa wonande iwruɗo Madina. Nelaaɗo nani goɗɗo no ewnoo ɗon no inna, "Labbayka Allahumma an Shubruma." Alla mi nootike ma fii wi'eteeɗo Shubruma on. Nelaaɗo maaki arii ga. O wi'i, "Ko hombo wi'etee Shubruma?" O wi'i, "Ko siɗɗo an, ko kotiraawo an." O wi'i, "Ko o wonɗaa e hajjande?" O wi'i, "Hii." O wi'i, "A hajjanii hoore ma?" O wi'i, "O woye." O wi'i, "Hujja an nafsika summa hujja an Shubruma." Hajjan hoore ma taho, on tumaati non hajjana siɗɗo ma on Shubruma. Naam, ɓe wi'i ka qurubat, la ithara fil qurubat. Fii ɓattagol Alla, fii heɓugol moƴƴereeji ɗin ka Alla, fii heɓugol aljanna, heɓugol welayee Alla on, ɗum ɗon wota muññano goɗɗo, muññanagol alaa wa min accanii on, alaa few. Ɓe yeddondiri si ko yumma ma, ma ben ma. Hiɗa waawi ɓe accande, e misal, a heɓii layya, dammol gootol petti ko hetta layya. Ko ɓattorɗum Alla, baraaji bus no e muuɗum. Mawɓe ma ɓen no wuuri. Ɓe alaa, ɓe heɓaali. A accanay ɓe muññanoɗaa ɓe ɗon, kamɓe ɓe heɓa ɗin baraaji ɗon. Kaa, ka baraaji ton fii aljanna on ɗum ɗon, mo be wakkoto ki ɓori. A waɗanay hoore ma. Ko non, masalan, wano hajju, a heɓi fere beru ko gooto petti hajjira. An a hajjaali, yumma ma hajjaali, ben ma hajjaali. Jooni a hajjinay goɗɗo e maɓɓe, an wi'a a accay taw yeeso, ɓa an ko a paykun no gasa ngurndan ɗan no yeeso, kaa ko yaa hajju an. Wano ka daragol ka saffuwol yeesowol, baraaji buyno ɗon, yolnde udditike, ben ma fokkiti, a fokkiti, ko an ɓuri ɓattaade. A yiltito ɓaawo, acca ben ma yaha ka saffuwol yeesowol, ɓe heɓa baraaji buyi, ɓe ɓure, ka he, telen ka baraaji ɗon tigi on, ɗon yaafagol alaa. No yeddondira. Taman si wonaa neene e baaba kan no fottana wonde la ithara fil qurbat. Muññagol alaa, muññanagol goɗɗo fii yo heɓu baraaji buy an jooɗoraa nii. Ka neene e baaba yeddondira foti, kono ko selli kon hay ka neene e baaba ɗon, ko an taho waɗanta hoore ma, sa heɓii on tuma non waɗanoyaa ɓe. Hajju ngun si woni ko fere gooto pet marɗa, an a hajjoyaali, ko an hajju waɗɗi, kamɓe hajju waɗɗaaki ɓe ɓay ɓe heɓaali, ko ya yaw hajjoya. Sa heɓoyi feere non an kadi hajjinoyaa ɓe non on tumaati yeeso. Ko non kadi ka dammol layya ɗa, ko ya hettan hoore ma taw. Si Allah waɗoyi ko arata, hiɗon wuuri, on selli, a heɓoyi, jooni wota fillito hettugol ngol laawi ɗiɗi, kamɓe ɓe hettaali hay nde wootere, on tumaati jonnaaɓe kamɓe ɓe hetta. Mi sikki ko darinoɗen ko ɗon, wa yushtaratu fi naibi, ko ɗon fuɗɗotoɗen. Naam? Honto? Wal maqsudu min al hajji wal umra. Awa an, anta dallaltani, a majjini lan few. Ko ɓe ɗo bonnani mi nani, awa ɗum ɗon. Ɓe wi wo mo fenaande waɗi ko karamoko makko o yejjiti. Idan, dambugal hajju ngun jaka yen fuɗɗi tun. En yahaali hay nokku ko wonna e wolde ɗo ko fof aroya yeeso. Tiyam, tayyib. En wowli fii ɓural hajju ngun e hikma. Ko fii honɗum hajju waɗana? E place hajju on l'islam, sino classeede golleeji l'islamu ɗin, hajju ko fewndo honto classete? Ɓay, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki tugaale hajju, tugaale l'islamu ɗen ko ɗe jowi. E nder ɗen tugaale, himo ardindiri, o wi, "Ash-shahadatani." Seedankaakuuji ɗin ɗiɗi. O wi, "Wa iqami sala," daranagol julde, "wa ita'i zaka," e ittugol zakka, "wa sawmi ramadan," e hoorugol suumaye, "wa hajji baytillahi al-haram," e hajjugol. Idan, hajju woni tugalal jowaɓal ngal e nder tugaale l'islam. Jooni non, ko honɗum tigi, tigi, tigi woni ko hajju ngun waɗana? Ma an jooni, si a fokkiti hajjugol, mo landike ma, e hikka, alhamdulillahi, rowani Ebola wanno en yahaano, hikka non Allah waɗi Ebola on lanni, en fokkiti hajju. Ko honɗum wonɗon e seenanaade hajju? Si ngal landal fewtinaama ɗo, hajjooɓe buy Faysal ɗo, on nanay jaabaaji ŋalɗinɗi on. Hein? Mbeɗen faalaa yaade yi'a Makka. E min, menen ka hoɗa men fof ko min tun lutti hajjaali. Goreeɓe an ɓen fof, gore an kaari en, kaari en, ɓen hajji no rowande ndeya, ɓe hajji rowtande ndeya. Mi tawi hikka min kadi, ɓay mi heɓi moyen, min kadi yo mi hajju. Hein? On nanay jaabaaji tawa wonaa ɗin fotuno e jaabeede. Ka hara mi tooñay. Fanke bude lando ɗon, ko arata en hajjay si Allah jaɓi. Landoyo ɗon hajjooɓe buy lando ngene, ko fii honɗum wonno nge yahande Makka? Wasi mi landi, mi wolani on ɗum, min miɗo andi ko ɓuri yoni duuɓi 20, ɓuri duuɓi 20 miɗo wondi e hajjiyankooɓe. Hitaande be hitaande, min hajjiyanko men dogida e ɓorde ka fuɗɗi, haa ka waynondira. Miɗo andi piiji feƴƴooji ɗi e nder muɗum. Ko humpitiiɗo, fas'al bihi khabira. Wal maqsudu min al hajji wal umrati ibadatullahi fil biqa'i allati amara Allahu bi ibadatihi fiha. Ko honɗum faanda e hajju e umra? Ko faanda e muɗum, ko ɗaɓɓa e muɗum, ko Allah yiɗi e muɗum, ko rewoygol Allah, waɗugol dewe e ɗi nokkuuji, e ɗi teerenji ɗi Allah yamiri yo julɓe ɓen yahu rewoya mo ɗon. Ngal dewal, ngal gasataake waɗeede sinaa ɗon. Allah ko kanko jeyi en, kono faalaa o, o maccinɗinirta en. O waɗi dewe goo, a waɗay ɗe fewndo ka faalaɗaa o, e nokku ka faalaɗaa o. O waɗi dewe goo, a waɗay ɗe nokku wo ka faalaɗaa, kono na fewndo ka faalaɗaa o. Himo eɓɓani ɗe tan. O waɗi dewe goo, wonaa fewndo ka faalaɗaa o, wonaa fewndo nde faalaɗaa o. O waɗani ɗe zamanu, ko fewndo ɗum tun ɗe wattee, o waɗani ɗe kadi nokkuure, ko ɗum tun ɗe gasetee waɗeede. Hay sa waɗii sifa majje nokku goo, haray ko sama kala waɗɗaa. No jeyaa e muɗum hajju e umra. Hajju e umra ko waɗetee wo ko Makka. Wattaake nokku goo sinaa Makka. Fii kala woɓɓe goo waɗi nokkuure, ɓe wi'i kamɓe kadi ko ɗon ɓe hajjata. Ɓe waɗi ɗon Safa e Marwa, ɓe waɗi ɗon Biiru Zamzam, ɓe waɗi Maqaamu Ibraahiima, ɓe waɗi nokku goo ɗon, ɓe wi'aali Arafa, ɓe wi'i kono ɗon kaka daretee. Ɓe waɗi piiji buy, ɓe ñemmbintinni buy, ɓe wi'i, "Ah, wo hannde Madiina. Ko honɗum lutti Madiina? Ko qaburu on tun, ammaa Nelaaɗo on e hoore muuɗum, himo ɗo, ka men moƴƴini ɗo." Ɓe wi'i, "Madiina, dara nekko fof, lu dul bammel bi rek." Ton ko qaburu ngun tun, ko ngayka kan tun lutti ton. Mo yahi, waɗi ɗon ko wattee ka hajju kon fow, o yahi o wangike, ɓe waɗi wangagol. A wangike, a yahi Safa e Marwa, a yahi a daroyke ka daretee ton, a yari ko ɓe inni ko Biiru Zamzam kon, a bugoyke jamaraaje ɗen. Ɗon non na jamaraaje bugetee, ko mbuuɗi bugetee. Waɗi ton ka mbuuɗi ɗi bugetee, ɗi bus, ko yaade tun bugoɗaa ton. Fenêtre o buy no waɗa ko mbuuɗi buge. A sikkay ko hay kaaɗi, kono sa aroyi ɗon ɓaawo balɗe ɗiɗi a taway hoccooɓe no nder ton. Ɗon ɗon haray a ɗayni hoore ma. Idan, hajju ngun e umra on ko waɗetee wo ko e ɗin nokkuuji ɗon. Allah no waawuno, wonaa nde ma o ronkayno. O waɗa leydi bee leydi nokku, o inna onon ɗo hajjee ɗo. Wano o waɗiri jooni julde farilla, julde farilla nden kandi tawma o, si tawima e juulirde, ko ya juulu ka juulirde. Si tawi ne tawima e buruure, juulirde alaa fes. A tawi ɗo ya hewtoy ka juulirde woni, tawa e waktu on feƴƴi, juulu ka buruure. Mo wano waɗde ɗum kadi ka. Kono ɓay ko kanko jeyi en, kono o faalaa o, o gerdata. Kono no jogii nafoore. Si tawino mo bee waɗirayno hajju ka faalaa, ngal tumbondira ɗon, on cérémonie internationale ɗon wattanooke. Harayno fayda no gasa enen ɓe funnaange ɓen. Enen e woɓɓe goo en waawatano yiidugol, tawa ko fottindinni en ko dewal. Kono ɗo a yahay hewta ka hajju tawa fow no ɓorni tenue gooto. Hay chef de l'État suusta waɗde kufune. O mara, emo mari, kono o suusta. Puusoowo sareeti on e chef de l'État gardeteeɗo on, ɓe fof ko wudere e waanaare ɓe waɗi. Gooto wattaaki slip. Gooto wonaa ya yurno ɗum dey. Fow no wowla kadi konngol gootol, "Labbayka Allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka." Chinoisjo on, wo américainjo on, wo africainjo on, wo portojo on, wo fof ko ɗum wowlata. Fof yaha daro e dingiral gootal e aynde wootere, ɗum ko Arafa. Yiida ɗon e lanndoɗaa goɗɗo, "An ko honto iwruɗaa?" "Min ko mi chinoisjo." "E an kadi?" "Min ko mi américainjo." "An non?" "Min ko mi françaisjo." "An non?" "Min ko mi africain, ko mi guinéen." "Woy, an kadi ko ma honto?" "Min kadi ko mi arabujo iwruɗo Yaman." An kadi ko honto iwruɗaa? Min ko Australie mi jeyaa. Yiidaa ɗon e leƴƴi ɗin fow, a heɓay ɗon ganndal moolanaangal. Si tawii ko a accitoowo haqqillaaji, taskoo yimɓe ɓen, taskoo golleeji yimɓe ɓen, no e nder mbaadi yimɓe ɓen, e no Alla tagiri yimɓe ɓen non, wallahi, tasakuyee darsu moolnaaɗo, tawa ɓee no juuti haa a tiggitoto. Ye, no juuti, no sebbi. Tawa ɓe ano raɓɓiɗi potu, a ugginoto. Tawa woɓɓe ko boofooɓe, tawa woɓɓe cukul ɗin no sanfiti, woɓɓe no molli, woɓɓe kine mum no pasi, woɓɓe, nooneeji ɗin fow. Ɗo tigi on, ndaara hoore ma tawa Alla no waɗan ma tere ɗen no timmi, tagudi ndin no formi, no foti. Tawa eɗa haani yettugol Alla. Idan ko ɗum waɗi, si ngal tummbondiral woni tawi ko bee wona nokku ngootu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah o maaki, "Innama ju'ila ramyul jimari was-sa'yu bayna as-Safa wal Marwati li iqamati dhikrillahi." Anndu ko waɗiraa wo, yani ngol bugagol ɗee jamaraaje, ko waɗiraa wo e yahugol Safa e Marwa. Ɗii ɗoo ko waɗiraa wo ko fii ñinnugol, duumingol, jantagol innde Alla. Immagol Safa yaha Marwa, immitoyo Marwa arta Safa, timmina laabi jeɗɗi. Ko fii honno ɗum waɗanaa ngol dogugol ɗon? Gunndoo on ko fii yaa janto innde Alla. Sa hewtii Safa, ko yaa townu juuɗe maa ɗen fewtita suudu Kaaba. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Du'oɗaa ɗon, Nabi sallallahu alaihi wasallam townano juuɗe mum ɗen ɗum du'o. Fokkita kadi yahugol Marwa. Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alim. Ya janto innde Allah, ya jokki ɗon tun. Allahu akbar, walillahil hamd, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Yaha hoore Safa kadi waɗa sifa ɗum. Jantagol innde Allah no jeyaa e ko mawni, wala dhikrullahi akbar. Amma ka bugagol jamaraaje, no woodi julɓe buy ɓe faamaali ko fii honɗum, ko honɗum wona e waɗeede ɗon, maa ko fii honɗum ɗum wona e waɗaneede. Ɗon anndi jamaraaje ɗen, maanaa ka bugetee ɗon ko nokkeeli tati, ko mawndu ndun e hakkundeeru ndun e tosokuru ndun. Ñande julde, ko mawndu ndun tun bugetee kaaƴe jeɗɗi. Bimbi julde e bimbiti julde, e mo nennoyi bimbititi julde, ko ɗi tati non bugetee, ndu bee bugee kaaƴe jeɗɗi. Ani wona kaaƴe 21 ñande woo. Ko anndi to yimɓe buy anndaa ko fii honɗum ɗen kaaƴe no buganee. Si on tigi ɓattike taw ka bugotoo ɗon, a yi'ay tawi mo haɓɓitoo, daditoo haa satta. A sikkay wonɗo e naatde e lambu, maanaa ɗo wonɗo e naatde e gere. Woɓɓe ɓorto paɗe ɗen, woɓɓe ƴetta waadooji. Hara no yenna non, ko anndirta si tawi a nanta haala makko on, seytan, seytan, seytan on kan, satan, seytan, ɗum ɗon kan a nana fof no woola, non ko konngol kafaangol. Hara no yenna, seytan, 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 seytan. Hara seytan no yenne hoyre, no ara no bugora doole, no yenna, no bugo, bugo paɗe, bugo waadooji, kala ko hendi no bugo tun, no felliti kañum. Seytaane no dari ɗon, hannde waray seytaane, fowto. Aduna on fowto, hara gereeji wattaake, yimɓe heɓa ɓuttu, sabu na, sa yiɗi ponso pansaaji fow, seytaane no jogii junngo nder ton. Nelaaɗo maaki, na fii ɗum ɗon fow, ko fii jantagol innde Allah. Nde ɗa bugo inna, Allahu Akbar. Ngol konngol ngol njanɗa, kono ngol no jogii maana njano. Yani, Allahu Akbar, ko Allah woni ɓurɗo mawnude on. Ko fii honɗum Allah wi ko kanko ɓuri mawnude? Ko waɗi no woodi wiiɓe kañum kadi ko supérieur. Ko menen woni ɓuri amen alaa ɗo. Ɓay noon no woodi wi'ooɓe ɗum. Allah wi, awa ɓen wi'ooɓe ɗum fow ko kanko woni hoore, kanko ɓuri mawnude ɓen ɗon fow. Idan bugoɗa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haa timmina kaaƴe jeeɗiɗi. Ɗum ɗon ko waɗana ko fii ñinnugol jantagol innde Allah. Hadis on hino selli. O wi, "Wal hajju fardun bi ijma'il muslimina," hajjugol ko farilla. Julɓe ɓen fof no fottani ɗum, si tawi woni shartiji ɗin timmi e hoore on tigi. "Wa ruknun min arkanil islam," ko tugalal jeyangal kadi e tugalal islam. "Wa huwa fardun fil umri marratan ala al mustati'i." Hajju ngun ko farilla e nder ngurndan neɗɗo on, farilla on ko nde wootere. Wonande taganaaɗo, wona laawi ɗiɗi, wona laabi tati. O anndi, ɓay Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha qad farada alaykumul hajja ibadallahi fa hujju." Ko onon yo jeyaaɓe Allah, Allah farli hajji e hoore mooɗon, kori hajje. Goɗɗo hawti inni, Nelaaɗo, "A fi kulli aami?" Nelaaɗo, ene ko hitaande be hitaande? Woɓɓe no hawji haa feƴƴiti. Sina ɗum fayda berka wolɗa ɗon, accu hatta ɗon. Sina ɗum a memna hoore ma problème ji. Nelaaɗo fanki bude. O filliti kadi fayin. Ene ko hitaande be hitaande? Nelaaɗo fanki. Laati goy annda. Wahay on araali taw. Kati, hawlanto laabi tati ɗon tawi wahayu ari yeetike Nelaaɗo wonde ko nde wootere. Nelaaɗo maaki, si mi inni no hii, hii, haray no farlike on hitaande be hajjugol, on waawata, la mastata'tum, on waawata no hajjugol hitaande be hitaande. Ko nde wootere pet e nder ngurndan maaɗa woni farilla on. Ko lutti kon haray ko naafilo. Wa fardu kifayatin alal muslimina kulla aamin. Farilla on, e hajju on ko farilla yonoowo e hoore julɓe ɓen hitaande be hitaande. En wiiɗa ko fardu aynin alal mustati'i, ko farilla toɗɗiiɗo e hoore wawɗo. Kono ko farilla yonoowo e hoore julɓe ɓen fow, bi maana, Lagine e Liberia e Sierra Leone hikka hajjoyaali ka. Kono haɗi hajja, haɗaali hajja. Idan no waɗɗi julɓe ɓen be woɓɓe hajja, hay si woɓɓe heɓi nganto kono be woɓɓe hajja, no harmi e julɓe ɓen ka fow halda fotta inna wa hikkata en hajju, accen non hajjugol hikka. Ko ɗum wiyetee fardu kifaya, ko golle ɗe Allah ɗaɓɓi yo waɗe, kono ɓe innaali ko be kaari ma kaari, o wi'aali be kaari ma kaari ma kaari waɗa, kono be waɗe. Fardu ayni ko be ko toɗɗa ɗum ko inna an a waɗay. Idan no waɗɗi julɓe ɓen be woɓɓe hajja hitaande be hitaande. Marɗo taaga on, on ɗon woni farilla e hoore makko, kanko tigi ko be o waɗa. Wa ma zada ala hajji alfarida fi haqqi afradi almuslimina fa huwa tatawwu. Ko ɓeydoyi kon e hoore hajju farilla ngon, e hoore yimɓe julɓe ɓen, élément ɓe julɓe ɓen, ɗum haray ko sadaka. Si woni an a yehi a hajjoyino hajju farilla ngun, yeeso ton, hannde kadi nder ngurndan maɗa ko lutti kon, hajjo e gonngol, sa hajjo e haray ko sadaka. Maana ko naafiilo. No moƴƴi non, no moƴƴi si a mari feere. Wa ammal umratu fa wajibatun ala qawli kathirin min al ulama'i bi dalili qawli sallallahu alaihi wasallam lamma su'ila hal ala nisa'i min jihadin? Qala na'am, alayhinna jihadun la qitala fihi al hajj wal umratu. Rawahu Ahmad wa Ibnu Majata bi isnadin sahih. Amma waggol umra ngol, waggol umra ngol, o wi ɗum kadi no waɗɗi e konngol karamokoɓe ɓurɓe ɗuɗde ɓen. Ɓurɓe fande ɓen inni umra on waɗɗaaki, no jeya maɓɓe Imam Malik. O wi kanko umra ko sunna tentuɗo kono na farilla. Kono karamokoɓe buy no yaari wonde umra on e hoore muɗum ko farilla mo heɓi feere. Honɗum ɓen ɗon ɓe waɗi dalil? Dalil maɓɓe on ko Nelaaɗo landaama ñande goo, goɗɗo inni mo, "Ene Nelaaɗo, no fawi ɓe sonnaaɓe waɗugol jihaadi? Konngol jihaadi hannde no kuta ko seeri. Jihaadi no waɗi nooneeji tati. Jihaadi, yani ko wiyetee jihaadi ko haɓugol, ko gerdegol, ko piiridegol. Piiridete ɓen non no ɗuuɗi. Arano on taho fotaaɗo e waɗeede jihaadi piiride on, ko wonki maa kin, wonki ka ɓanndu maa, noddayki ma yaa yeddu Alla bimbi e kiikiiɗe, yaa salo ko Alla wi'i yaa waɗu kon. Haɓudugol e ki wonki ko jihaadi. Si ɗum feƴƴi, seytaane ko gaño mawɗo. Alla yeetike en wonde, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." On ɗon kadi haɓudugol e makko ko jihaadi. So wi ya waɗu, inna mi sali. Gerdon haa luttitane. So inni ya accu ɗum ɗo, inna mi waɗay. Gerdon haa luttitane an. He, ko jihaadi mawlnaaɗo non. Jihaadi tammo on ko heeferɓe ɓen si inni julɓe ɓen wonaa e ɓe waɗu diina maɓɓe kan. Tawi ne julɓe hino mari feere dartagol, gerto. Julɓe fof haaldata, eɓe jogii almaami, eɓe jogii hooreejo, eɓe jogii fewjoowo, eɓe jogii organisation maɓɓe on fof, no njuɓɓudi maɓɓe ndi fof no timmi. Ɓe ndaara ko honno Nelaaɗo yamiri yo jihaadi waɗe, ɓe waɗira non. Amma jamaaji ko hawtotoo ɗo tun yimɓe seeɗa ɓe inna waɗen jihaadi. Ɓe heeferɓe, ɓe sonji julɓe ɓen, ɓe waɗiri ni, ɓe wattiri ni, enen kadi yottoɗen. Ɗum ɗon karamokooɓe lugguɓe e gannde ɓen, ɓe inni ɗum na, ɗum wiyataake jihaadi. Ɗum ko yawgol wara hoore mum. Ko waɗi ko ɓe woni waɗde ɗon kon, huunde ko nafata lislaam alaa. Huunde ko lorra tun addanta lislaam. Lorra tun. Waɗa haa ɓe woña, hibba, nannge, ware, piye, ittine, soke, piiji, maslahaaji fof bona. Julɓe ɓen fof heƴa e kayewal. A wallaali. Ka lislaamu, so a waɗna lislaamu, a ndaara e hakkunde nafa kan e lorra kan, ko honɗum ɓuri ɗuuɗude? Si ko lorra kan ɓuri ɗuuɗude, wonaa ya waɗu few. Si ko nafa kan ɓuri ɗuuɗude, ko ya waɗu. Si no fota, ko ya accu ɗum kadi. Sabu na pottingol lorra kan, ko ɗum woni yeeso taho, ko ɗum ardinaa, ko ɗum jogii priorité e ɗi addugol nafa kan. Pullo Fuuta wii, daɗugol taho, ado heɓugol. Kono hannde piiji ɗin no jillondiri, fayda a ombugol hunnduko ma fanka hara a wowlaali, ko woni e waɗde kon ko ɗum ɓuri moƴƴande ma. Ko waɗi no woodi wonɓe e wiide ko jihaadi men woni e waɗde, tawa wonaa ɓe julɓe few. Ma ko julɓe wonaaɓe e gollitireede, hiɓe financeede nokku goo, fii yo ɓe bonnu innde julɓe ɓen, ɓe inna menen ko men ko jihaadi, menen ko men Ansaaru ɗum ɗo, menen ko men Jabhatu Nusra, ko men waɗ ɗum ɗo, ko men ɗum ɗo. Tawa a anndaa fus ko woni e maɓɓe. Hannde aduna on, politique on jillindiri piiji ɗin. Wiyete jooni awa ma en hirnaange, tawa ko funnaange fokkita. Si an ko a ƴettoowo ko wowlaa ka mediyaaji o inna awa fof fokkiti hirnaange, ma en hirnaange. Yaa tawa gooto alaa ton, fof no funnaange. Sa wi a wowlay ko wowlaa kon fof ko pellet a wonay fenoowo. Sa wi kadi a wowlataa ko wona e wowleede kon, a wonay mboboojo. Ko yaa wattan fondo eɓɓindira moƴƴi, wonde inna ha no wi'eede dow huunde kaari. Journaliste jono London ɗum, jeyaaɗo Grande Bretagne. Kono mi wayrinande hito makko e ko onno BBC, e ka senngo Arabu. Ko heewi kon kanko, fii mo, si no wi'eede jooni, masalan, julɓe waɗi huunde kaari, ma ɓeeɗa waɗi huunde kaari, o inna, ala haddi za'ami, e no ɓe wiiri non, wo huunde kaari waɗi. No ɓe wiiri non, no ɓe wiiri non. Kanko non tun o wolirayno. Ala haddi za'amihim. fettinaama nokku kaari, e woko ɓeeɗa kaari ɓe wi no ɓe wiiri non dey. Ko on ɗon tun kadi mi nanayno si tawi mo wolde jooni fii weeyo ngon dow ga wonde ndiyan aray ma, naange yaltay ma, henndu waɗoyay nduluuru ma, ɗum ɗo e ɗum ɗo affaire météo on. Si mo wowlude, o inna, ɓe inni, si Allah hoddiri, janngo wo ndiyan aray, wonduɗan fetto jam, ma waɗo jam, ma henndu iwroyay ga, ma waɗa ga, ma waɗa ga. Kanko ko wiyata o, si Allah hoddiri. Ko mi nanta ɗum e radioji ɗi wo ko Arabie Saoudite, kamɓe kadi nde ɓe wola ɗum wo ko men si Allah hoddiri. Almuhim, ko mi faala wiide ko ɓay konngol jihaadi ari ɗo e nder darsu men on, wota on tigi nan ɗo jihaadi ɗon tun ƴetta ɗo pinka on, inna jooni a fokkitani awa Occident. Ko waɗi ɓe sonjiriɗa julɓe ɓen, ɓe waɗi ɓeeɗa, ɓe waɗiri ɓeeɗani. E jihaadi wi'aaka dambugal mum fermaama dey. Koko haa to jinnete e mum ko besoin. Say julɓe ɓen besoin ni e mum, wo ɓe tawi ɓe waɗi ko Allah wi ko, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa." Préparane ɓe ko marɗon feere fuu e doole. Ɓe préparike haa ɓe tawi ɗo, kadi na yaagol tun yana e on tigi, tun fii no waawa mo. Sabu na ka lislaamu haɓi ton fuu, ko tawno feere alaa, ko bee ɗum. Ko waɗi tooñe ɗen feƴƴiti, imma wonɓe ɗon ɓen, julɓe wonɓe ɗon ɓen tooñaama haa feƴƴiti, ma heeferɓe wonɓe ɗon ɓe feƴƴiti keerol, ɓe wi na lislaamu na yo yaw few, ma ɓe faalama warde Nelaaɗo e hoore mum. Ɓe immo ɓe defando. Ko ɓuri ɗuuɗde kon ko defandagol. E kadi, ndaaraama tawaama Nelaaɗo ko waɗi jihaadi kon fof, ko waraa kon fof, ko waraa kon e nder jihaadi on, timmaali hay 300. Cenɗe ɗen fof non, ka julɓe o, ka heeferɓe o. Timmaali 300. Jooni, si wi'aama ko oo ɗoo waɗɗo ɗum ɗoo woni gaño neɗɗanke, adduɗo gere, wartindiro, anngal yurmeende, anngal ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Haray ko memminɗo première guerre mondiale e deuxième guerre mondiale, ko tawata ko fanɗi wo 20 millions wonki yahi e muɗum. Ɓen ɗon kan haray waɗaali bone kan, ɓen ɗon ko yimɓe ɓuttu, ko yimɓe yiɗanɓe neɗɗanke on yo wonu neɗɗanke wuura ka hoore leydi ɗo, e hoore ɓuttu, e hoore faamondiral, mo be jokka diina muɗum, mo be jokka aada muɗum, mo be wuurira no faalira. Peesirɗe ɗen no serti. Ko ɓeeɗa etirante, kono na ɗum ɗa ɓeeɗa etirante. Kono ko honɗum wawɗe? Man la yamliku qutahu, la yamliku qararahu. Mo tawata kañum marana hoore muɗum hiraande e coƴƴa. Ko goɗɗo hirtinta mo, ko goɗɗo soƴƴinta mo. Haray o mara kadi fewjugol, o mara idée, o mara décision. Enen noon ko noon hannde, julɓe ɓen, koye ñamminteeɓe, koye yarneteeɓe, hay so en mari jawle. Ko waɗi hannde aduna on ko aduna gere. Ko aduna ɓurondirgol e fii moƴƴingol ko warata. Hay si alaa kay gollitireede, kono ko ɗum wona. Jooni noon julɓe fof, sa hay si pinka honkun yahata felliroya mbaroodi ndin ka buruure, ma kun wiyata jooni mi defando si bandi yani e amma si ɗumannike kun ɗon, wona a moƴƴini kun. Ko honto kun iwi? Ko ka ɓe wiyata awa a haɓoyay ɓen, ko ɓe moƴƴini kun. Haɓiron honno? Ɗa anndi kala ko ɓe moƴƴini ɓe yeeyu ma, ɓe moƴƴinino ko bonnata ɗum ɗon. Ɓay pellet, hiɗen anndi giggol wongal hakkunde julɗo e keefeero ngol. Ngol ɗon giggol, yani, sonsoli wi no waawi ƴettugol giggol ngol wiirida e muɗum naɓa haa ka faalaa o. Ka. Kono ko woni ƴoƴuɗo, ko ndaaruɗo aduna on fewndo ɗo, ko honɗum gasata fewndo ɗo, o waɗa ɗum fewndo ɗon on. L'islam no eɓɓi piiji ɗin fow zarf, ko wiyetee zarf, ndaarugol Hiihi, fewndo ɗo ko honɗum haani waɗde, hara aduna on lancaaki. O waɗa ɗum. Ko woni ko moƴƴo ko ndaaroowo ko tawata gasata waɗde few. Fewndo ɗo inna e alaa ko waɗi sina huunde kaari. Fokkita noon, yoya puɗa, tawa gasata. Inna he ko heɓɗen ɗo ko ɗum ɗo gasata. Piiji kala ko tawata étude waɗaali e mum, jannganaaka tawa, ndaaranaaka, eɓɓanaaka, waɗaaka planji, waɗaaka eɓɓoreeji, ndaara, ha, si ɗum ɗo waɗi plan A e plan B, si ɗum ɗo waɗi ni, ko ɗum ɗo watta, si waɗiroyi ni, jooni noon ko honno warreten? Si tawi ko o, ndaarugol tun untorgal ngal, ndaarota ƴawrugal ngal, bénéfice heɓataako. Julaaɓe wonɓe ɗo ɓe, ɓe anndi, ɓe joƴi ken. So tawi ɓe naatata e huunde, en sooda e huunde kaari. Ene, jooni noon, so en soodi ɗum ɗo, en de duwañira e huunde kaari. Transport on ko huunde kaari. Yo cippina ƴawna ko huunde kaari. Frais magasin ko huunde kaari. Ɗum ɗo, ɗum ɗo ko huunde kaari. Donc, si ko oɗo prix soodirɗen, donc ko yeeytiroyten kon, haray ko moyen ko sooduɗen kon, haray moƴƴaali, haray yaltaali. Ɗum ɗo marsata. Calcule haa moƴƴa. Kono sini tun, o marchandise ɗon laba. Ko jelu ni ko huunde kaari. O no laba. O ɗo no laba, moƴƴi noon. Sooda, hara waɗaali calcul e huunde. Cippina no Madina ɗo tawa. Woɓɓe no soodi no sifa ɗum no yeeya. Gaanin ka on tigi ɗum anni ɗo. Na on tigi perday. Idan murad ɗin ko noon wayi hannde jamaaji ɗin ɗuuɗi ko ɗum waɗi. Jama be jama no jogii karamokoojo muɗum. Ko on ɗon karamokoojo mum tun hooli, ko on ɗon tun o jannganta, ko on ɗon tun o heɗoto. Ko on ɗon wi'i mo wo, ko ɗum ɗon. Karamokooɓe luttuɓe na haaji na, o haccitaaka few. Ko ɗum bonni, ko ɗum bonni affaire o. Ndaare Imam Malik himo joginoo oɗo Al-Qadi Iyad, ka Istigsa makko, jogi deftere Qadi Iyad, jogi deftere no Istigsa. Imo suɓi ɗon tun karamokooɓe Imam Malik lolluɓe ɓen, o waɗi ɓe 100. 100 shaykhin. Lolluɓe ɓen tun de, Imam Malik janngi ko e juuɗe ɓurɓe 200. Sa janngi e juuɗe ɓe buy, a heɓay ideeji buy. Hi? A heɓay kadi fannuuji buy, a heɓay ƴoyreeji buy, a heɓay cultureji buy. A yaawataa untaade nii tun. Kono an si ko gooto pet, an ko oo ɗoo ko kaari wii kon, ko ɗum ɗon ko o yi'ante, ko o nanante, ko o wowlante, ko o miijanto ma. Ko ɗum tampini hannde jamaaji buy yaltuɗi ɗi tawata no waɗde e innde Lislaam. A waawataa wiide wonaa ɓe julɓe, fof no wiide ko julɓe, ɓe wiide ko julɓe. Tawa piiji ɗi ɓe watta ɗi, a julɗo, si a nanii ɗi, ɓanndu ma no fof mooƴay. Nanngugo goɗɗo wallina mo, hirsira mo wa gertogal. Ko problème ɗum. Ko ɗum heɓi yimɓe hannde, ko ɗum heɓi julɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hannde, tentini sukaaɓe ɓen. Ɓe heɓi karamoko gooto lanni, luttuɓe fof ko heeferɓe. So tawi goɗɗo no jannga defte Cheikh Rabi tun, o daro o inna Cheikh Albani ko keefeero, o inna Cheikh Bun Baz ko keefeero, o wi'a emo waɗde istihara so tawi Cheikh Usaymin ko keefeero ma na keefeero. Ko huunde hawniinde, no woodi de. On anndi si ɓen ɗon wi'aama heeferɓe, haray menen ga mi anndaa ko honto karamokooɓe wontirɓe telen Afiriki ga menen on mi anndaa ko honto si tawi no woodi toonin keeferaagal, haray ko ton men bugoroyte ka. Ko ɗum woni falji, ko ɗum addan jooni jama on ɗon ɓe mooɓo, ɓe heɓa idée gooto, jooni ɓe waɗi l'islam, ɓe ño'i, ɓe waɗi ko ɓe tayerɓe, ɓe ño'ani hoore maɓɓe dolokke l'islam on, no ɓe faamiri non, ɓe wattike kamɓe, ɓe tawi no hawri, kala mo ɓe watti tawi hawraaɓe na julɗo. Donc ɓe jogi kamɓe muuluwal ngal, ɓe jogi mesure on, fow ɓe moƴƴini haa moƴƴi, kala mo ɗum ɗon hawranaali, woni raɓɓuɗo o, woni juutu o, woni lompu o, woni faaɗu o, an na a julɗo few. E fewndo Nelaaɗo, Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul no ɗon nun. Hoore naafiqiiɓe ɓen. Mo tawata kanko e groupe makko on, sago maɓɓe ko yo ɓe nantu wonde Nelaaɗo waraama. Wonde l'islam muli, kono Nelaaɗo waraali ɓe, waɗaali ɓe hay fus. Tertiiɓe ɗon, ɓe ara ɓe juula koy. Kono ko ɓe heewi kon ko ɓe arta ɓe juula ko anndugol ko honno Nelaaɗo eɓɓi. Fii ayɓe ɓen, ɓe jonna ɓe renseignement ji. Haa goɗɗo inni, "Nene Nelaaɗo, ko honɗum hay waraaɓe, ɓay anndi kaari e kaari e kaari e kaari, ɓe ko naafiqiiɓe, ko maayooɓe kadi naafiqiyaagal, ɓe wonta julɓe aduna." Haala ɓe, Nelaaɗo men inni o woye. O ndaaraali fii ɗon, o inni, "Si mi warii ɓe, innde an nden bonay. Aduna Allah fof innay, Muhammadu waray ɓe o wondi ɓen." Yimɓe ɓen na bonnere ɓeya nden yi'ata, na fof anndi ko ɓe bonni kon ko innete, "He! En mbale, min nokku kaari mi yahuno mi tawi ko Nelaaɗo e makko no jooɗodi. O yilto o wara on. E, en mbale laaɗo no yoori ɓernde ne. En mbale ɓen waɗani on goɗɗum." O terti ɗon sabu ndaarugol maslaha on. Awa, ko goɗɗo o eti, wo ko o eti, o waawata waɗde da'wa ɓuri Nelaaɗo. Fewndo Nelaaɗo, goɗɗo waɗi zina, o ari o tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, mi waɗi zina." Nelaaɗo hucci. O ardi ngo sengo ɗo kadi, o inni, "Hey, ko an goy mum e wowlande. Mi inni ma, mi waɗi zina, laɓɓinan." O hucciri ga kadi. Haa timmi laabi nayi. Nelaaɗo inni, "Imme ndaara non mi si tawi o yara goɗɗum ɗan ndiyan yette soɓɓen. Ndaare lunne mo si tawi henken luuɓata ka hunduko makko. No gasa hara hakkil den bonu." Goɗɗo immi lunni, fastankahahu. Goɗɗo ari lunni ma gayni Nelaaɗo. Fuu so wonaa ndiyan luuɓata ka hunduko makko. O wi, "Ene, haqqille ma bona?" O inni, "Haqqille am bona few." O wi, "Hiɗa anndi ko ko wuluɗaa ɗo mo qirritike ɗum haa ɗum tabiti e hoore makko, hiɗa anndi ko o watte kon?" O wi, "Miɗo anndi." "Honɗum?" O wi, "Ɓay ko mi jombuɗo ko mi ware." O wi, "A anndi ɗum?" Hii. Ɗum ɗo ko fewndu Nelaaɗo. Goɗɗo ari wi, o wi, "Nelaaɗo, min mi juulay, mi hooray, mi janngay, kono noon zina mi waawata accude few. Ɗum ɗon jang e tana. So en wonday ko e hoore ɗum, ko an anndi. Accata zina noon few." Hara ko hannde ko karamokoojo meɗen yaha lanndara, goɗɗo ari inni ma, "Karamoko e min noon, piiji ɗi fof mi waɗay, kono zina kam mi accata ɗum." Kono ɗum o wiyete, oɗo yalti diina. Imo ɗon, menen ko julɓe men faala, na sifa ma. Nelaaɗo ɓanni mo, joɗɗini mo haa o jooɗi. Aɗa ma kaari goy ɗum ɗo no harmi ma naatoya yiite jahannama ma ɗum ɗo. O wi, "Enen, acci mi lanndo ma ɗo seeɗa, yaafoɗa." O wi, "Ɗa yiɗi goɗɗo waɗa ɗum yumma ma?" O wi, "E o, o woya." Ɓe talan few. "Goɗɗo waɗa zina yumma ma?" O, o woya. O wi, "A yiɗi goɗɗo waɗa ɗum banndiraawo ma?" O wi, "E, mi waray on tigi." "Ɗa yiɗi yo goɗɗo waɗa ɗum ɓiɗɗo ma debbo?" Allahu akbar. Fijirtaake. "Ya yiɗi goɗɗo ɗum yaaye ma?" Anni tan o inni. Ka o wi o inna, "O, mi yiɗa." Aɗo ene anndi noon ɓen ɓe watta ɗum ɓen fow, ko imma ko ɓe neene goɗɗo, maa ko ɓe ɓiɗɗo goɗɗo, maa ko ɓe banndiraawo goɗɗo, maa ko ɓe yaaye goɗɗo, maa ko ɓe neene goɗɗo. So ka, o wi, "Nelaaɗo, mi watta ɗum pooma." Eyi, ko maam. Be, fa minhum zalimun li nafsihi. Be woɓɓe no toon zalimun li nafsihi. Allah no waɗi yimɓe ɓen catégorie. Fa minhum muqtasidun. Wa minhum sabiqun bil khairat. Yimɓe ɓen ko ni ko catégorie ji. Woɓɓe no to, ɓe tooñay hoore maɓɓe. Fii honɗum? Ɓe yedday Allah. Ɓe waɗay bakkatuuji. Wonde ko Allah wi'i ɓe waɗi kon ɓe watta, ɓen no e nder julɓe ɓen. No ton hakindiiɓe, hara hay si ɓe watta boneeji njani ɗin, kono ɓe waɗay toso koy koy. Wo no ton woɓɓe, ɓen ɓattata ko boneeji ɗin few, ɓen ko ka moƴƴereeji woni wo, ko kamɓe artotoo waɗde. Ɗiɗo groupaaji tati no waawi, no woodi. Sa a wi a ittay ɗi, ko an iwata acca ɗi. Jooni noon ɓee sukaaɓe, ko ɗo ɓe ronki faamde few. Ɓe haɓɓiti fop wona exemplaire, fop wona huunde wootere. No oɗa holiri Allah noon, ko noon oɗa holiri Allah. No oɗa rewirta Allah noon, ko noon oɗa rewirta Allah. No oɗa jogori gandal non, ko oɗa non, no oɗa jogori gandal. Wawa wonde, nelaɗo ronku ɗum. Walla a ronki kon a gaynata. Idan, o jihaadi ɗo, nelaɗo landama. Sonna ɓen, no waɗɗi ɓe ko jihaadi? Qala na'am, laɗo maki, hi. Alayhinna jihadun la qitala fihi. No fawi ɓe jihaadi kono, ton wartindiro ala on jihaadi ɗon. Ko jihaadi mo tawata ƴiƴam yaltata e muɗum. Nelaɗo jihaadi mo ƴiƴam yaltata e mum, gere mo warindiro ala e mum, o wi, hi. Ɓe wi, "On mbo woni on?" O wi, "Al hajju wal umratu." Wagol hajji e umra. Ko jihaadi. Sabu na a yangora e jawdi ma ndin, a yangora e ɓandu ma ndu, e a immoto a jooɗoto, ɗa wawa militaire. He, fop yo immo. O immo ɗo. He, fof ko nokkaari waaloyta. Nokkaari waaloyta. He, fof ko a bugo ɗum ɗo. Fof no sa golle laajjuɗen no wawa golle militaire. Ko ɗum wasna sallallahu alaihi wasallam nandintinni e jihaadi. Joni noon, ko hon ko wiyete kon wajul istidlal. Ko ɗo karamakoɓe towa alluɓe ɓen, ko ɗo ɓe tappirta men en raɓɓiɗa alluɓe ɓen. O andi hino hadis on. Joni ko honto ƴettete ɗo e oɗo dalil wonde umra no waɗɗi. Ɗum wiyete wajul istidlal. Andi no woodi woɓɓe sikkuɓe ko wiyete dalil, ko wigol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la Allah maaki, kaza, kaza, kaza. Wa huwa fi Sahih Bukhari. Defte no ka Sahih Bukhari. Hadis no ka Sahih Bukhari. Ma aya qala Allahu ta'ala fi surati kaza. Mi sikka kamɓe dalil fof ko ɗum ɗon. Ko ɗum goɗɗo o wi, "He, onon ɓe sukaaɓe, karamakoɓe ɗo, ɓe murtini on, ɓe bonnani on sunna on. Onon kadi suuse wigol goɗɗo so wowli ɗum ɗo, ni wiye honto dalil ma on?" An a annda taw ko woni dalil. Ɗa wiya yimɓe ɓe ɗaɓɓutu dalil. Wajul istidlal, anndugol wajul istidlal ko be janngen usulul fiqh. A anndi a adda jooni, si tawi jooni alluwal ma ngal towa, a yeddoyi ɓe alluwal mum towi ɓen, a adday dalil haa gayna, ɓe ƴetta on dalil, ɓe tappire mo haa tawa ko adduɗa kon fof bonino. Hara ko dalil mo adduɗa on tigi? Puisque a annda ko no o tindinta. Ko o tindinta kon, wona ko faalaɗa kon. A addi e plaque. Kono a annda plaque on, a anndi ɗo plaque ɗo ko indicata ko fi Konakiri. Kono jaka ko o sappori, ko Kobaya. Annda mo ɗo haɓɓitiɗa, ko yo sappor honto? En ville. Hino ɗo hadis, hino ɗo plaque, ko wallata wonde, yaho en ville o ko ɗo rewata. Ndaari flèche on. Flèche on ko telen Kobaya. Ko gonga ko plaque, ko tindini kadi ko fi Konakiri. Kono ndaari flèche on kon to fewtiri. Ko anndugol ka flèche on fewtiri ko ɗum wiyete wajhul istidlal. Voilà. Ɗo jooni, wajhul istidlal on ko karama ko ɓen suutiri ɗo wonde umra on no waɗɗi, ko ɓay ko oɗo ala, ndaare moƴƴi, hal ala annisa'i min jihadi. Ala, ngol konngol, konngol heewa gollitirede haala Arab, ko huunde farliinde. Waɗɗagol. Bi maana, yalli no waɗɗi sonnaɓe jihaadi. Nelaaɗo maaki hiihi. O wi no waɗɗi ɓe jihaadi, tawa gere ala e jihaadi on. Honno woni on jihaadi? Hajji e umra. E jaka, hajji e umra koko waɗɗi, puisque koko lonti jihaadi. No annda no jihaadi ka worɓe to ko huunde waɗɗiinde, wiyama ɗo kadi koko waɗɗi, wiyama ko ɗum ɗo, idan ko kanji ɗi kadi hiɓɓindira, ɓay ɗi hiɓɓindirama, en wawata wiide ko hajji on tun woni farilla, umra on kañum na farilla. Ɓay ko wi ko hajju e umra. On faami wajhul istidlal on ka? So faalama bonnutugol oɗo, tabintin non wonde umra ko sunna. Kono gerdo ton? Darsu arowo on, miɗo faala ko addanammi ɗum. Non, non, winde e addo. Bi maana, na e oɗo hadis yilto ton. Oɗo hadis kan, o tindini kon, kono ɗo woodi hadisaji goɗɗi goo. Hollude wonde umra on wona farilla. Ɗaɓɓitane en ɗin, addanon en ɗin. Ha hollen a ɓeɗo, hii, ko gonga oɗo no tindini wonde ko farilla, kono goɗɗi goo no woodi tindinɗi na farilla. Jooni non eɓɓindiren hakkunde ɗin ɗon tindinɗi wona farilla e tindinɗo ko e farilla on, ko hombo e majji ɓuri jogaade doole? Jogagol doole hadis on no ara nokkeeli ndan. Imma hara oɗa ko muttafaqun alayhi, Bukhari e Muslim no fillimo, oɗa ko Muslim tun fillimo, oɗa ɓurimo doole. Ma oɗa rawahu Bukhari, oɗa rawahu Abu Dawud. Idan oɗa ɓuri oɗa doole. Ma ɗi fof ko muttafaqun alayhi. Kono oɗa no jogi aya goo no tindinɗo sifa ko o tindinta kon. O heɓi shahidi ka aya, o ɓuri oɗa. Ma ijma, karama ko ɓen fof fottani gollitirgol oɗa, ɓe acci ɗon oɗa. Idan o ɓuri oɗa dalil. Sifa wano non non, sifa wano non non, ko ɗum hollata wonde hadisaji goo no ara piyondirgol. Oɗa tindina goɗɗum, oɗa tindina goɗɗum. Ko feeñi kon. Ko non andirten ko hombo e majji ƴetteten. Tawi, o ngacca hakke mi juutini haala e ɗum ɗo waɗi ngol konngol ka jihaadi ari fe on ɗo, ko be ɗum ɗon seeɗe haala ba poy. Tawi, o wi hadis o ko filimo ko Imam Ahmad e Ibnu Maja bi isnadin sahih. Wa idha thabata wujubul umrati ala nisa'i, si tabiti waɗɗagol umra on e hoore sonna ɓen, farrijalu awla, haray umra on waɗɗagol e hoore worɓe ɓen ko ɗum ɓuri hanude. Ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lilladhi sa'alahu, fa qala inna abi shaykhun kabirun la yastati'u al-hajja wal umrata wala dhana, fa qala hujja an abika wa atamir, rawahu al-khamsatu wa sahahu Tirmidhi. Nelaɗo makani on arnoɗo landimo, goɗɗo ari landimo, o wi'i Nelaɗo, "Inna abi shaykhun kabirun." Ben an kon mawɗo nayejo. La yastati'u al-hajja wal umrata. O wawata hajjude, o wawata wadde umra. Wala dha'ana. Hay o wawata yahude. Dha'an ko iwgol e nokkure, eggugol e nokkure, yaha e nokkure. Hay o wawata sottugol ka wonno ngo yaha nokku go. Fagala laaɗo maaki, ɓay ko ni bemma wayi, hujja an abika wa atamir. Hajjan bemma waɗanamo umra. Ayi ɗo kadi o hiɓɓidiri hajji on e umra on. O yamiri mo yo hajjan mo, o yamiri mo waɗan mo umra. Yamirore nden, sina en heɓu goɗɗum ngo ko naɓirta e yiɗegol, haray ko e farilla naɓirte. O yi hadis on ko fillimo ko ɓeɗo njowo, Tirmidhi wihi mo selli. Fa yajibu al-hajju wal umratu ala al-muslimi marratan wahidatan fil umri. Hajju on e umra on no waɗɗo julɗo on, marɗo taaga on, laawol gotol e nder gurdam ɗam. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajju marra." Sabu laaɗo maaki, hajju waɗɗi ɗon ko laawol gotol e nder gurdam. Faman zada fa huwa tatawwu'un, mo ɓeydi hoore ɗon haray ko naafilo. Rawahu Ahmad wa ghayruhu. Wa fi Sahih Muslim, ari ka Sahih Muslim, wa ghayrihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, "Ayyuhan nasu qad furida alaykumul hajja fahujju." Abu Hurairah filli naɓi hadis on ha e Nelaɗo. Wonde Nelaɗo maaki, "Hey, ko onon yo yimɓe, Allah farli e hoore mon hajju, kori hajje." Fa qala rajulun, "A kullu amin?" Gorko go wi, "Ene, ko hitande o hitande?" Fa qala, laaɗo maaki, "Law qultu na'am, si min no hihi, la wajabati, waɗɗoto no hitande be hitande. Wala masata tun on heɓatano lefere." Wa yajibu ala al-muslimi an yubadira bi ada'i al-hajji al-wajibi ma'a al-imkan. No waɗɗi neɗɗo julɗo yo hittin tottugol hajju waɗɗingo ngu, hajju waɗɗingu ngun, si tawi moyen heɓike. Ma'a al-imkan, wonde heɓde moyen, wonde e neware. Wa ya'thamu in akharahu bila udhrin. Julɗo on o heɓay bakkatu si o nenni hajjugol hajju farilla ngun, ɓaawo newike, tawi le o mara nganto. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, samma ko lalo kamaki, "Ta'ajjalu ila al-hajji", yawne waɗugol hajju ngu. Yani al-farida, ko fani ɗo ko hajju farilla ngun dey. "Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu." O wi goɗɗo e moɗon anda ko honɗum e sakkoytomo janngo ma, ko honɗum weeɓitantomo janngo. Ya'rid min arada. Ko hunde yantunde nde eɓɓananoka. Honno wiyeten ɗum? Arid koko yanti, ko non prévu, eɓɓananoka. O wi goto e mon anda ko honɗum yantanta ɗum janngo, ko tawata hari eɓɓanaano. Ko ɗum o wi yawne waɗugol hajju ngu. Rawahu Ahmad. Wa innama yajibu al-hajju bi shurutin khamsatin: al-islamu wal aqlu wal bulughu wal hurriyatu wal istita'atu, faman tawaffarat fi hadhihi shurut wajaba alayhi al-mubadaratu bi ada'i al-hajj. Hajju wo ko waɗɗorta ko si tawi piiji jowi timmi e hoore neɗɗo on. Tawa ɗin ɗon fop himo mari ɗi. Honɗi woni ɗin piiji jowi? Al-islam ko wongol julɗo on taw. Mo wona julɗo, hajju waɗɗaki ɗum. Wal aqlu e haqqille, marɗo haqqille, feetuɗo hajju waɗɗaki ɗum. Wal bulughu e hellifeede, ko hellifaɗo, pay ko mbobo on hajju waɗɗaki ɗum. En wowlino so tawi o hajjoyi, o heɓay baraji. Hajjinɗo mo kadi heɓa baraji. Kono haray hajju l'islamu ngun e waali hoore makko. Wal hurriyatu e ndimankagal. Yette soɓɓen hajju waɗɗaki ɗum. La ilaha illallah. Si ɓe jaɓi ko menen jeyɓe. Hara hajju waɗɗaki ɓe, ko waɗi hara ɓe jokki kurkanagol men. Ɓayno joni ɓe murti, ɓe jaɓali. Joni men foti. Men fof men joni men yettama bari. Joni no waɗɗi ɓe nani? Waɗɗi ɓe few. Wal istita'atu e heɓugol feere. Taganegol. Taganegol ngol en wi ko heɓugol jawdi ko hewtiniya ɗum Makka, e njooɓa ko ñaamoya ton, e ko artira ɗum, e ko o acca ka ɓeygure makko, e cellal ɓandu ngun, ndun, e laawol ngol tawa no newi, tawa alaa e fettude, ponson pansan. E ton iɓe baari ɗon, e mo rewi ɗon Boko Haram, ɓe ɗumannoto mo. Si tawi laawol ngol kadi ngol hentaaki, ɗum kadi hay si tawi ko lutti kon fof newi ke inna, e accen ha, e ma si Ebola no woodi ɗum no fof haray waɗɗaaki. Faman tawaffarat fi hadhihi shurut, mo ɗiɗo shartiji timmi e muɗum, wajaba alayhi al-mubadaratu bi ada'i al-hajji. Haray waɗɗike mo yo hittin tottugol hajju ngun hande goɗɗum ngu arata, ko tawata o anda ko honno alhaali on wa'oyta yeeso. Hande daroɗen wano ɗo, so tawi hara lande no woodi sikki yaasi ka. Lande ala yaasi. Tawi. Halas, idan natawaqafu huna. Haray daroɗen wano ɗo. En weltanike taw wonɓe yaasi ɓen. En tori Allah, e juldere ko julɗen kon yo Allah taw hara o jaɓani en. Haray en wiya ɓe fof maɓɓe, kullu amin wa antum bi khayr. E Allah tawni en hikka, yo tawni en ko arata. So tawnali en kadi yo yaafo en. En torike Allah ko rewɗen mo kon fof yo jaɓu. Ko faljuɗen kon fof woni ko hakkunde men e makko, woni ko hakkunde men e tagore makko nden, yo yawtan en, o yaafo en, yo tabintin en e hoore goonga, yo waɗan en ɓuttu ka leyɗe meɗen, yo fewnan en zurriyaji men ɗin, yo waɗu barki e jawle men ɗen, yo okkor en gandal ɗuɗungal nafowal waɗangal barki, e gandal diina e gande aduna ɗen fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Haray mawɓe landi lande ɗiɗi. Ɓe wi landal aranal ngal ɓe nani ceernojo no yewta. Ko ɓe jindugol waɗa waya no waɗane enveloppe jaɓa. Haray ɗumegol diina makko kanno. Naam. O yewti ɗum fayda, o luggini moƴƴa. Joni noon ɓe maaki kamɓe no anini ɓe nokkele buy ka sonnaɓe wonano e jannede, karamoko ɓen dogino sabu alhaaliji ɗin angal fekkodirgol. Joni noon si woɓɓe kadi yalti wi ɗum ɗa, haray ɓe tori sape onon to ɓe andude ɓe yo waɗi ko ɓe nden toɓɓere ɗon, ɓe maɓini ɓe moƴƴa. Ah, nani haray ko goɗɗo nani, e konngol karamakojo, wonde on karamakojo ɗon o maaki, karamakooɓe immotoɓe nodde yo waɗoya bayal. Ɓe mana yo ɓe yahu ɓe waajoyo. Ɓe yaha ɓe waajo e nden nokkure. Awa, woni ko yimɓe nokkure nden ɗon moɓindiri joni ɗuɗe, ma ko goto e patron ɓe wonɓe ka nokkure ɗon ɓen waɗa mbuuɗi e enveloppe, watta e sokeje karamokojo, ngo ƴetta o watta ka jiifa. Wo wonde ɗum ɗon ko hunde harmude, wona ko dagi, haray o karamokojo ɗo o yeeyi diina makko kan. O waɗirali fi Allah. Jaka ko sabo enveloppe ɗo addi mo. Ko heɓayno aduna lahara kon fof o heɓi. Ko ɓen ɗon, sifa ɓen ɗon wiyete, On ñaamino ko, on consomino ko heɓuno ɗon kon fof ka aduna. Lahara ga e hunde fof lannino. Jon non, Kanko yottinɗo landal ngal an ɗo, ma landiɗo on ɗo, o wi duɗe goo no udditano, ka tawata sonnaaɓe no janngineede. Jooni, ɓen wonnooɓe e jannginde ɓay sonnaaɓe ɓen ɓe ɗuuɗa moyen. Haray no aamini kadi ka on tigi inna janngoowo ɗo o ittay haa saaba kaari. Ɓe wakkili, ɓe waɗi fii Allah haa tawi wureere nde maɓɓe nden alaa e fatude. Ɓe tawi ko imma ɓe yalta, ɓe yaha, ɓe ɗaɓɓoya nguure, sinaa ɗum ɓeynguure maɓɓe nden kañum yaltay ka cuuɗi maɓɓe, yaha ka mawɓe muɗum. Ɓe acciti janngingol sonnaaɓe ɓen, ɓe yahi ɗaɓɓugol ko ɓe wuura. Ɓe naati ka marché, e ka usine ji, e ka atelier ji. Ɓe jokki ɗum fii no ɓe heɓira, no fayande nden fatira, ɓeynguureeji maɓɓe ɗin ɓe luttida e mum ɓay. Weetay tun o inna, "Hee, mi yahii goy." Sonnaajo on ko ɗum o jogi. O ƴetti debe on kun o darike, awa, o firti ko haddinoo kon, o hadditike, o watti kadi fayin. Anndu ko haldanoo law ton kon fow, ɗum ɗon fow woni niil. Jooni haray ko aadi heyri wona e ƴetteede. O inna, "Mi yahii goy." Ko si tawi a faala yo artoy, jonnaa mo, awa, dépense, o yaha o artira e sabu ɗum, sinaa ɗan haray o yahi. Jooni noon, ɓe wi ɗum ɗo maapinii ɓe, kono jooni, tawi karamokooɓe ɓen en accira ɓe nii, yo ɓe waɗu bayanaaji, yo ɓe janngi, yo ɓe waajo, kono noon naata mo woo jonna ɓe enveloppe, ko satti woo, ko satti. Haa nano haray ɓe yeeyi diina maɓɓe kan. Si tawi ko karamokoojo wowli ɗum ɗo, haray oɗo karamokoojo kanko mo jogii source molnaaɗo ka o heɓira jawdi. Haray mo jogii source ka o heɓira goɗɗum. Ɓay himo felliti, o waawata wonde balɗe ɗiɗi o ñaamaali. Ɓeynguure makko nden waawata wonde balɗe ɗiɗi ñaamaali. O wonata o ɓornaaki. O wonata na e nder suudu o woni. Imma ko o darnani hoore makko, ma ko luwaandu. O wonata o ɗaɓɓaali lekki ko o ñawndora si tawi o nawni kanko ma ɓeynguure makko. Alhaaliiji ko ngurndan gasta e ɓaawo mum kon si yani, ko be ɗin waɗee. No gasa noon kanko, hara himo mari source, himo mari ɓunndu ka o yaha o ƴoogoya ɗum. No gasa kanko karamokoojo wowluɗo ɗum on haray ko ɗon o ɗumanni. Ma hara himo anndi wonde o karamokoojo yaaɗo waɗi bayaana, hendi enveloppe. Si wonaa o enveloppe, o watta bayaana few. Ɗo kadi haray mo hawri e goonga. Si woni karamokoojo on, tawi na enveloppe watte, o waajataako few. Kanko o waajike wo, si tawi enveloppe watte, oɗo haray ko goonga o yeeyi diina makko kan. Ko waɗi wonde waajagol wonay farilla e hoore ma toɗɗiiɗo, wonde wona farilla yonoowo. Si karamokooɓe no ɗuuɗi, argol janngina ɗo wona farilla e hoore am min toɗɗiiɗo. Ko waɗi si mi waɗaali, goɗɗo waɗay. Si woni karamokoojo alaa hay gooto sinaa min, tawi le wonɓe ɗo ɓe no hatonjini e ɗum ɗo, woni farilla toɗɗiiɗo bee mi waɗa. Mi yoɓaa wo, mi yoɓaaka wo, mi teddinaa, mi yennaa. Muraad ɗin no yaaji. Ko honɗum senndindirta piiji ɗin? Piiji nannduɗi ɗin, ko senndirta ɗi ko annuyeeji ɗin. Karamokooɓe ɗiɗo no waayno ɓe yalta ka cuuɗi maɓɓe, oya yaarata, oya, miɗo yaade waɗa bayaana ɗo e Anko 5. Goɗɗo no min kala yaade waɗa bayaana ɗo e honno wiyete Dar Salam. Ɓe yaha ɓe waɗoya bayaanaaji ɓe fuu. Si ɓe faalaare ko mawdu gooto ɓe waɗoy. Ɓe fof ɓe heɓa jama. Oɗa heɓa baraaji, oɗa heɓa bakkaatu. Waawi. On non ko annuye on. Allah ko reeni ko annuye on. An si woni ko memminotoɗaa kon fof fii diina ko fii ya heɓu goɗɗum. Si goɗɗum alaa a watta few. An a yeeyi diina maa kan. Si tawi a annike waɗirgol fi Allah, a yahi a waɗi fi Allah, woɓɓe kadi waɗi fi Allah, okkorima, jaɓu, ñande goo, yo karma ko jolo, yo wattan ila moƴƴi. Ñande goo, goɗɗo addanno Sayyidina Omar radiyallahu ta'ala anhu enveloppe, mbuuɗi, surra. Tawi ko mbuuɗi buy. O ƴetti ɗi, o yewtani laaɗo, inni, "He, nelaaɗo goɗɗo, nel diilan ɗi mbuuɗi ɗo. Honno mi watta?" Nelaaɗo maaki, "Tamawwal bihi, ƴettu ɗi waɗa ɗi jawdi ñaama. Si ɗum aranima, ndi jawdi, si ndi aranima, min gayri tasawwulin, aw min gayri su'alin, hara na a tori, na wi man jallaji, na walle lan fi Allah fa belan." Ndi ari e ma, goɗɗo annike tun ƴetti jonnima ko ɗuuɗi wo, fata mawwal, ay wonu patron, wonu waɗu, wonu jon jawdi. Hara hindi daganima. Idan, karamakoɓe hiɓe haani laɓɓinde annuyeji maɓɓe ɗin. Ɓe wakkilo jangingol, waajo, wurta, ɓe heɓi wo, ɓe heɓawo. Ɓe wakkilo, ɓe ɗaɓɓira nokku goo ka ɓe heɓira nguure maɓɓe on, ɓe jillindira. Ko ɓurno moƴƴude kon, ko yo heɓe woɓɓe goo fawtaniɓe en karama ko ɓen, fii nguure maɓɓe on karama ko ɓen jokka fii janngugol, janndugol e waajagol, hara ko ɗum ɗon tun ɓe jokki. Sabuna, sina ɓe karama koɓe. Min noon min mi tawaka e maɓɓe goy. Ɓe mi woni wolde fii mum ɓen. Koye karama ko min tawa, kono ɓe mi woni wolde fii mum ɓen ɗo, na ɓe mi tawa. So wona fi ɓe karama koɓe, ɓe tawata Allah wurtiɓe, yo ɓe waajano en ɓe sonnaaɓe meɗen. Ɓe janngina ɓe, ɓe hulɓina, ɓe rerɗina. Haa kulol Allah ara e maɓɓe, harayno hannde sonnaajo heƴuɗo e dewgal rentiiɗo, harayno no fanɗi. Sonnaajo accetenoɗo ɗo moodi mum ya Amérique jooɗo yo ɗo duuɓi 5, fiino jonna toon 200 $. O ara, o tawa hara kono o accirnomo noon, kono hara gorko jana no memaali mo. Ɗum en suɓirani ɗum wakaba awdi. Yo Allah yoɓu ɓe karama ko ɓe dariɓe e ɗum ɗo, njoddi ɓurndi mawnude, hara ko aljanna ɓurɗo towude on. Wallahi en fof sen woni, en dogi, en woni ɗaɓɓoɓe jawle. Karama ko ɓen dogi, kañum kadi jogi, jokki ɗaɓɓoɓe jawle ɓen. En fof woni ɗaɓɓoɓe jawle. Tawi waajotoɓe ala, hulɓinoɓe ala, rerɗinoɓe ala, bayana ala, darsu ala. Ha? Si wonoyi ɗo duuɓi 10, en tawa e alhaali on sansi. Tawa e alhaali on jiiɓike moƴƴi de. Wallahi ɓe uddi yolnde molanande. Molanande, molanande. Ɓay no woɗɗo rewɓe, wallahi. Moodi maɓɓe no acci ɓe ɗo ko yoni duuɓi 6, 7. Ɓe annda gorko janam. Fiw. Fes. Na ɓe fow non. Na ɓe fow, min ta ko ɓe fow. No woodi. No woodi ɓe tawa toon. Woɓɓe murti, no woodi moltotoɓe, tawa yaho yaha tawa. Muñño ha hewta muncitagol ngol, ɗumantinno. Kono no woodi e maɓɓe, wallahi. Hara ko sabu waaju karama ko ɓen, hara ko ɗum rentini ɓe. Na aynegol, goɗɗo wata aynde e ɓeyngu mum. Hay simo ɗon. Idan, ko hanno kon joomiraaɓe jawle ɓen, ɓe fawtano en karama ko ɓe goo. Na fow, ɓe watake fof fawtede. Kono karama ko ɓe goo, ɓe fawte, fiyo ɓe jannginan en fayɓe men ɓen, fiyo ɓe jannginan en sonnaaɓe men ɓen, fiyo ɓe waɗan en bayana, ɓe hulɓina yimɓe, ɓe rerɗina yimɓe ɓen. Banu Adama si tawi alaa kay hulɓineede, anndintinne Allah, anndintinne lette, anndintinne qabru, anndintinne yawmal qiyama, be wayi. Tentini no ɗan ngurdam woniri ni, no alhaali on lankitori ni, no yaajirni piiji fotuɗi e ɗumaaji. Haray na ko weli fii. Ɗum marɓe ɓen no fotnol. Ndaare ka leyɗe Arabu. On taway joomiraawo jawdi, a taway ko fanɗi o mo ƴetti wano karama ko ɓe wa njeɗɗo, njeetato, 10, 20. Ɓee ɗo mo ƴetti ɓe en charge. Fop maɓɓe. O darna ɓe suudu, beru maɓɓe on. Hirande coƴƴa, conci e ɗuma, himo eɓɓi, ndaare ɗum ɗo, hihi, fonctionnaire jo on ɗammo gouvernement on e yoɓude on, ko jeluɓe on e yoɓude. Masala, ɓe inna fonctionnaire jo on no yoɓe, laamu ngu no yoɓude mo 700 $. O ndaara karamokooɓe, o yoɓa gooto kala 700 dollars, 700 dollars. O inna onon ɗo, ko mi torike on, golle mon ɗen, ko yo janngin, ko yo waajo, ko yo eltu, ko yo wurtu. No woodi wonɓe waɗde ɗum ton, no woodi wonɓe waɗde ɗum kadi hay ka meɗen ga. No woodi ɗo ɓe tawata neene gooto e maɓɓe ɗo ko multimilliardaire ɓe ɗo, karamokooɓe. Tawa ko goɗɗo goo wonɗo ka Golf, wonɗo ko fanni wo kilo guluuji 8 hakkunde maɓɓe, tawa ko on fawti mo hiraande e coƴƴa, ɗon hersinaaki. Ɗon ɗon ko ella. Idan karamokooɓe yo ɓe laɓɓin annuyeeji ɗin. Tawa on tigi gollir fii enveloppe on tun dey, haray feere makko nden boni. Kono so okkoraama fii Allah, no daganii mo ka o ñaama, wonaa hay huunde, hay huunde alaa hen. No dagi, no laaɓi pos. Ɗo en ñaawataa ko Allah ñaawata hakkunde karamokoojo jaɓuɗo enveloppe on. Ko Allah woni ko ñaawata. Enen ko ƴetteten ko feeñi kon, ko tanƴiniɗen ɓee ɗoo ɓe waɗude sabu Allah. No gasa o déplaci, o ari, o yoɓi transport, no gasa ko carburant o sunni, o ari, no gasa hiɓe anndi mapunde ko o jogii ton kon, ko ɗum ɓe waɗiri fii Allah, ɓe okkori mo. O jaɓiri ɗum kanko kadi. Annuye makko on na fii ɗum nun. Ƴetten on annuye moƴƴo ɗon, Allah waɗa kañum ko anndi nder ton kon. Haray ko ɗum ɗon fota e faamede, ko ɗum mi anndi e ngal lanndal ɗon. Yo yimɓe ɓen yo rento gol harmingol ukkito e surface Allah on, puisque gunndooji ɗin ko woni ka ɓerɗe kon, e annuyeeji e faandundeeji, ɗum ko Allah tun woni ko anndi ɗum. Tawi yimɓe ɓen ñaawu ɗum dey. Naam, haray ko non woni ko mi anndi e fii lanndal ngal. Mi tori Allah, yo Allah okkor ɓe karamokooɓe ka ɓe wuura, hara naa e enveloppe hoyi, hara naa jondirgol juuɗe. Lanndal ɗimmal ngal fayda ko jaaɓondiral ngal, parce que ko lanndoraa ngal fii yo waato. Ko sonnaajo o lanndi, lannda ɓen non kadi lanndi won. Si no waawi ka on jaatondira e gorko, gorko on ñawla mo mananku, ça fait ko o gollira, kono haray toujours kanko o jonnitay mo ɓaawo ñawlude. Haray ko honno ɗum non kanko, haray ɗum non, kono ɓay ko joɗi ɓe lannda, ɓe bugondiri lanndal ngal, ɓe wi'i jooni o ngal yahi ko ngal haali kon. Ko lanndal ari ɗo, ko turo turto, on anndi yimɓe ɓen, ɓe faalete ɗaynude haa ɓe haɓɓitoyo kadi ɓe ɗaynay Allah. Woɓɓe ko anngal anndugol, woɓɓe ko kalabanteyaagal faalete hollude. Debbo e gorko jaatondira, no ɓe wiiri non ka lanndal. Debbo on e gorko on ɓe jaatondiri, gorko on, debbo on ñawloo gorko on mbuuɗi. Ko o waɗira business, e misal. Gorko on ñawla mo. Debbo on no anndi, say heɓoyo artiray. O ƴettira ɗi waɗa business, o artira. Est-ce que ɓay ko ñamaande, o ñawlu mo, o artiroyi ɗi kadi? Est-ce que ɗum ɗon mo jogii problème ɗon? Moolanaaɗo. Si tawii no o humpitaaki ko o haddanii kon, so o ñawlinoke mo, o inni hano fewndaaki. Ɓe wi'i, "Kullu man bana ala haramin fa huwa haram." Kala ko tawata ko e hoore soubassement harmuɗo maha, haray kañum e hoore mum koko harmu. Nde wonnoo ɗon relation lawjo on, ko on waɗi sabu haa ñamaande nden ari. Ko ɗum waɗi ɗin ɗon mbuuɗi hiɗi harmi. Eɗen jogii problème mo wela ñawndude fewndo ɗo, ko waɗi problème si tawi jooni ko e nder quartier gooto, ma commune gooto, ma capital gootal, ma préfecture gooto, ma leydi wootiri o woni, mo weli ñawndude. Kono so woni e nder aduna on fow, ka yaaɗa o a taway hino mo, haray o metti ñawndude. Ɓe sonnaaɓe ko tawata hannde hiɓe haɓɓitii ko bee ɓe heɓa mbuuɗi fayda ɓuri ko worɓe ɓe mari kon. Ɗum kerena e aduna Allah on fuu problème. O fop makko. Kono ko seeɗa seeɗa yaltitirte. Ɓe yaltinɓe wonde gorko e debbo no fota, yo rewɓe waɗu ko denndanangal ko worɓe waɗi kon. Taman expert maɓɓe holli ɓe wonde ɗum ko ella. Wowɓe windi, ɓe américain ɓe, ɓe windi, ɓe allemand windi, France ɓe windi, nokkeeli buy. Kono ɓay fewjoɓe fewndo ɓe jaɓaali, yaltitiroya e seeɗa seeɗa. Debbo américain jo, o windi journal Sharqul Awsat, o inni, "Ko onon yo bandiraɓe an, wona julɗo kadi. Ko onon yo bandiraɓe an, faandi sonnaɓe wonɓe Moyen Orient." O wi, "On wonɗon ka cuuɗi kon, wone ka cuuɗi moɗon, sabu na iɗon heɓude ko ka cuuɗi moɗon ko heɓa en ɗon yaasi ko ma ɓuri ɗum." O wi, "Menen hirnange ga, ɓe yaltinno men, ɓe inni men ko yo men yahu men ɗaɓɓa, menen kadi men heɓana hoore amen, men jeyana hoore amen. Ko menen jeyi hoore amen." Ɓe inni ko liberté, ɓe inni ko égalité, ɓe inni ko ɗum ɗo, ɓe warni men konnguɗi labaɗi ha men yalti. Jaka ko hari men wela hendanade ɓe ka nder suudu kon. Ja ko ɗum mune ɗum ɓe wonno, men yahi non joni ka usine ji, ka bureau ji, ka atelier ji, ka nokkel ɗin fof tawi, nokkel ɗin fof ka ɓe hendi men wo ɓe hutora e men. Jaka fayda ko beru hutorgol men, fewno nde ɓe faala wo, e nokku ka ɓe faala wo, ja ko tum ɗum wonno objectif jo suuɗinoɗo on nder. Harana ɗum woni ko yaltiti kon ɓaawo. O wi joni noon, men taw, men woni menen wo, worɓe amen ɓen wo obligé be men adda goɗɗo ko danko suudu ndu, ndu wonirtani fayɓe no toon. O wi woɓɓe go addoyi worɓe. Ɓe worɓe wonɓe ka suudu, si jiwɓe ɓe jandi, tawi murani ɗum feewa, bal woɓɓe go murtini ɓeyngu patron muɗum. Woɓɓe go addoyi rewɓe ko ne'a ɓiɓɓe ɓen ka suudu. O wi nokkeeli go ɓen rewɓe ɓen ko ɓen wontoye jon suudu ndu. O wi probléme ji ɗin ɗi lannata. Hein? Idan, oɗo debbo ñawliɗo njaatigi muɗum mbuuɗi, njulori, jonnitimo beru ko o ñawlino kon, mbuuɗi makko ɗin no harmi, ɓay ko sabu njaatigi yaagal ngal, gorko o ñawlirimo mbuuɗi ɗin. Wa rabbil Kaaba, wallahi ko sabu ɗum o ñawlirimo. Si ɓe njaatondirano, o ñawlatano mo few. Sabu na fewndo ɗo no jeya e ko mettani fii njulaaɓe ɓe ñawlugol goɗɗo. Wona duguloyaagal maɓɓe ngal, na ɗum. Ko ñawlete ɓen ɓuri ɗuuɗude, ɗuuɗude ñawlete ɓen ko dugulaaɓe. Hendaare wootere noon luɓɓinayi caangol. Ñawlotooɓe buy si hendike aray halori, naatata juuɗe e koyɗe. Karan hettoto, hettora seeɗa seeɗa ta nafata e hunde. Tawti noon ko jawdi weli kon, julaaɓe hannde kadi, fewndo muraɗi no satti, annda Ebola no ari ka meɗen. Idan ɗum ɗo no harmi. Haray ɓe sonnaaɓe ɓe wattan fondo muradu moƴƴuru, ɓe yo ɓe eto, ɓe wakkilo ɓe ne'ana en ɓe ɓiɓɓe. Ɓe wakkilo ɓe yondino, hay gooto heɓata ko faala kon fof. Worɓe ɓen kañum kadi wakkilo piiji goo ko beeɗi soode. Sonnaajo on heƴugol ka suudu, no kuta ko seeri goy fewndo ɗo, ko be wakkiloɗa. Piiji goo ɗi o yahanayno yaasi, ko be wakkiloɗa addanamo ɗi. Kono si ko woni o ñande ko landa o ala, non mi ala ɗum ɗo, min mi heɓantama ɗum, min mi hakkitaka e ɗum. Mi, ñande o an koto, kotirawo ma no jibini. Ñande o noon toon ko haaju. O yaltay. Imo reen ɗimo makko ɓen no yahude heɓa. Ko be on tigi wakkilo. Wakkilo ɗen enen worɓe ɓen, fi maîtrise gol rewɓe yo ɓe wonu ka cuuɗi. Mo Allah yanñani yo on tigi yanñan ɓeygure mum nden. Mo Allah yanñana yo wakkilo beru taaga makko on, haa ɓeygu makko tigi inna moodi, enen on wakkilike fodde taaga makko on fof. Kono tuma ɓeygu ma wiima, "Min mbiɗo anndi, on sali tun." On tigi jala, emo anndi ko sali. E kere, goɗɗo marani on feere goɗɗum. Hara mo anndi kanko tigi tigi on ko o sali, o waɗaali, o mari feere. Ɗum ɗon haray, si woni enen worɓe ɓen en yalti, rewɓe ɓen yalti, fayɓe ɓen tun heddike ka cuuɗi e ka quartier, janngo en jalata. No woodi ko tawata si perdiriima, jawdi yoɓata. Sonnaaɓe ɓen ka lannugol ɗo, mi adda masala mo tawata kadi fayi sonnaaɓe ɓen, yo ɓe wadde mo, yo ɓe ɓeydu hulde Allah, yo ɓe anndu ko pellet aduna ko weli wo, ko laakara sakkitorte. Honɗum woni ɗum? Sonnaaɓe goo ƴettay reedu, tawa no muyninde ɓiɗɗo on, o accaali muynugol. Wi'en o heɓaali hitaande, mo lebbi 8, mo lebbi 9, mo hitaande, woɓɓe hitaande e lewru, hitaande lebbi 2. Si ɓe ƴetti reedu, wonde ko kamɓe e moodi maɓɓe fof haaldata yo ɓe bonnu ndu reedu, yandita ɗum feeñu. Tawi yimɓe ɓen anndu ɗum ɗo. Parce que mentalité mo jogiɗen on fof, tawigol jooni, awa, si tawi o heɓiti e hoore oya, oya janɗaali, ɗum bonnay oya wona, e bonnay boobo on, ɗum na goonga, na, wona haala médecine. Ɓiraaɗa nan tuuna, taɓe ne tuundi ne ɓira, o muyni tuundi, na tuundi few. Tuundi alaa ton. Ko woni quantité ɓiraaɗan yaltaynooɗan ɗan, si debbo ƴettiti reedu, quantité on fanɗitay. Ko waɗi jooni, boobo wonɗo ka nder reedu on, ɓaandi ko ƴiiƴan fiilayru ɗan, ko ɗan Allah woni transférude, waɗana boobo on ko o ñaama ka nder reedu. Si tawi o jibinaama, transfert ɗan watta ɗan ɓira ɗan, o muyna ɗan. Jooni non woni ko ɗiɗo woni e senndude, ko gooto ñaamayno. O anndi ɗuytoto. Ko kon on nuritiri ɗuytiri ɗon, watta haa boobo on horo, puisque o alaa heɓde alimentation yonoowo, inne non ko tuundi. Kono na goonga. Kono jooni, alimentation, nourrition fii fayɓe no woodi. Cerelac no woodi, Similac no woodi, Lac no woodi, a lakkitay ɗon haa ka ɓernde ma ɓurti. Idan ɗum ɗon na dalil no harmi ka on tigi yaha o bonna reedu ndun. Woni ko kanko e moodi makko haldi ɗum, woni ko kanko tun yahi waɗi ɗum. Si tawi Allah moƴƴini ɓiɗɗo on ka nder reedu, kamɓe ɗiɗo non ɓe wujjayno woni, na ɗum ɓe faalano, ɓe anndaano. Ɓe wi yo ɓe ñomutu tun jaka ɓe kookoy nder. Allah hoddiri, o laatini. Hiɗa anndi ko fii honɗum Allah waɗi boobo heɓi e ngal yiidigal mon ɗon? Hiɗa sikka Allah waawataano waɗde ɗon hara yiidon ɗon haa gay non hara boobo heɓaaki? Ko ɗum tampini en, ko haɓɓitagol yurnoto haa yi'oya ko watta kon janngo e faɗɗi janngo e ko arata, ko artoto e ɓaawo duuɓi 10, ɓaawo duuɓi 20. Ko ɗum naati en e piiji buy. No si mi waɗaali ɗum ɗo, ko arata mi ɗumanta ko ɗum ɗo, ko goonga. Planification e eɓɓooreeji en eɓɓay, kono annden gunndoo Allah on en waawataa mo anndude. Idan on ɗon gorko maa debbo bonnoyɗo ndun reedu ɗon, himo jogii bakkaatu molnaaɗo. No gasa ka ɗum waɗa sabu haa o naata e yiite jahannama. E kadi o anndaa on ɓiɗɗo ɗon, so o acciino on ɓiɗɗo ɗon o woni, ko honɗum on ɓiɗɗo wonoyaynoo? No waawi wonde ko on o nafoyaynoo miliyonji yimɓe. No waawi o nafoya awa saare makko nden fof. No woodi ɗo ɓiɓɓe hara ko gooto pet. Tawa misiide maɓɓe nden fof mo nafi. O howaniino ɓe grillage, o darnanii ɓe juulirde, o waɗanii ɓe lekkol, o waɗi labtaane, o yahay toon o naɓa, o senda mo ɓe heɓa saaku maaro, o yoɓanay ɓe duuti, o waɗanay ɓe ɗum ɗo, tawa ko gooto pet. Si tawi neene on bonnuno. Idan ɗum ɗo ko huunde hulɓiniinde. Hannde menen, wano menen, Arabie Saoudite toon, ɓiɗɗo, yani fayda ko hitaande be ɓiɗɗo. Ko ɗuuɗi o, lebbi 16, 17, haray denna bo araama kadi. Ko waɗi, ena wona rimugol e remugol. Ko rimugol tun, remugol alaa. Taw on tino wono rimata, remata kadi. Kono no foti haa tuma yi'oyɗaa faye maaɗa ɓe wa tato sagata, ɓe fof ɓe feppi. Lande, ko mo miññitoɗaa? Ko mo miññitoɗaa? E, tawa ɗum no foti dey. Wallahi no foti. E kadi, debbo on o heɓay ko heɓata kon o hetto. jooɗo yo lande si ko o woni nene ɓe. Hein? Ko si tawi tun woni hara tampere nden no ɗuuɗi. Sonja on woni rimay remay haray ɗon ko probléme, ɗon no foti e ndarande cellal debbo on e alhaaliji ɗin, ɗum ɗon haray ella ala. Kono noon si Allah waɗi, wona yo bonne few. Yeeso ton noon, haray ɓe heɓanoyay fi yeeso on. No waawi ka ɓe, si tawi yette sojo on wawata muññaade, yo ɓe ndaaru piiji goɗɗi goo, awa haɗooji ƴettugo reedu, tawata lorrata cellal debbo on, ɓe waɗa ɗum. Pikirji ɗin e comprimé je ɗen noon, ɗum no addude lorraji molnaɗi. Sinda waɗugol capote on, ma ɓe yiidugol o hibba ndiyan na yaasi, ma goɗɗum waɗugol appareil on, e ko wayta wanno, sinda ɗum ɗon. En tout cas, ɓe ndaardo e nokku goo no ɓe gerda, si tawi yette sojo on muññataako, ha haaju maɓɓe on feewa, ara o ƴetta reedu fewndo ɗon, ha tuma awa hewti ka ɓe faala yo ƴetto e reedu o. Kono si woni Allah waɗi, a wi a ittay ɗum ɗon, haray an e Allah dow on haɓi. E to ɗa hara ma yaal taw eɗa Allah. En torki Allah yo Allah moƴƴin alhaaliji men ɗin. Naam, fadal. Goɗɗo wi ɗo, o waɗi o iwri o woore kanko ka maɓɓe, si tawi woni iidi o juulama, jaaroore waɗete ka yaasi juulirde, haray ko honɗum woni fii ɗum ɗon? Naam. O si iidi on juulama ka maɓɓe, jaaroore waɗete wange kadi ka ɓaawo juulirde, e juulirde ɗen. Haray ko woni fii ɗum ɗon? Fallere yoni wo ɗo, accen ngal ngal ɗon yeeso, ngal juuti. On, nde andi on andi en jogi leere ka radio ga. Joni accen noon ngal ngal ɗon. E joni no jogi yaasi, lantoɓe yaasi. Ok, joni leere ko yon ɗum, wonnoɓe yaasi ɓen ɓe innama ɓe bugito ɗum on yeeso. Joni noon radio on, on andi, woni 15h30. Woni 31 minutes ɗo, ko ha 30 okka ɗen. Joni hara darɗen fewndo ɗo, inchallah, e mankon lande ɗen ɗon ha e darsu men arowo. Hara en weltanike seeni ɓe ɗo ɓen fof, en weltanike heeɗiɓe e darsu on ɓen fof, gaɗa wo gani.